Ville Air. Issa ko wele mawɗo hannde bismadema ɗo henna tar yirlo ɓooyi duuɓi limtinɗi yimɓe ɓe ne nanodira kono noon meeɗa waddude face à face no hannde ni ko wellema mawɗo nde tawno ko heewi joliɗo henna ko ardi foof mi hokkuma microphone calmina bandiraɓe Issa Ndomane Sy. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mi juuri mon ko weltare mawde e garalam ɗo waɗi sababu noon ko Oumar Doro Koumé kono wini tan duuɓi kewɗi hamin kalda pour yidde wadde ko waydani mataw ko hande Allah fuɗi yo waɗe kadi on bandiraɓe hettotoɓe e yeeɓoɓe min calmini on. Min dañi welema mawɗo tabarakallah machallah joddade ma ɗo henna no min gowi joɗodade e won hen nalankoɓe leydi Sénégal émission mon Ville Air walla mbiya ɗum windere hunde so wiyama windere e bandiraɓe kala ene gandal ko woni windere woni le monde donc firti émission mo kala ene joguiɗo gueɗal mo kala ene foti arde ɗo en haalda e bandiraɓe ko ardi fo Issa Ndomane Sy min mbaɗanma qualifié ko nalanke walla commerçant walla ko immigré ko jiɗɗa foof an haalanta min ko gonɗa eyyi comme ɗo ko gonɗen koye émission nalanko mbeɗa wawi wiide nalanke tan d' accord ka nalanke komi nalanke et voilà Issa Ndomane Sy en tant que nalanke kadi ko suka nde tawno neɗɗo parfois ene suuɓo ko yiɗi wonde e parfois ene hefto ɗum nde tawno hewɓe mbi hannde ko ɓuri ko hewde e wonɓe e nalankoɓe ko métier mo neɗɗo o suɓino on so janngude so ɗannade soko ene wayno leydi yahat ha wasama dañji hen ko yiɗi ko e on saaha noon waylito yidde wonde e nalanke nde tawno nalankagal ko wompata ko ene heewi ene yaaji holno Issa yaniri e nalankagal ko hunde mo pijirami guila komi suha eyyi mi yimtorno jimɗi mawɓe yimoɓe yeehi noon ha ɓooyi mboɗo fijira ɗum aɗa andi kala ko kaɗa waɗa au début ko adi fof ko yidde ma jiiɗa ɗum ne mbaɗa ɗum tabarkal ɗon eyyi ko hunde mo jinmi mboɗo fijira guila adana yeehi noon ha ñalawma hande o wonti meccal ko gonga parfois neɗɗo aɗa yiɗa hunde aɗa fijira ɗum kono ko ɓuri ko hewde ene hasi neɗɗo hay sinno ene ƴetta won métier ene heewi tugnade e wooda mo yi woodana ɓe mbiya won nalankoɓe arnoɓe wuura men koye ɗum tugnimi ɓe mbiya mboɗo jogui mawniraɓe ko nalankoɓe meccal ngal ko gonga aɗa fijira ɗum guila ka cohlel watata neɗɗo mana mo yi mana omo ñemtina ɗum addi mo tigui moye nalankagal eɗen mbawi wiide nalankagal gallamen mi tawani toon battuɗo ɗum meccal ne yima kono gallamen aɗa yimɓe fof ne gandi subalɓe ko yimoɓe te ko welɓe daade tabarkal gallamen heewi welɓe daade yimoɓe kadi ɓe mbiya wone baba men ko yimannoɓe leele kono min kadi wonnoon nenam kadi ko jinnoɗo pular no fewi koye mum nehodima koye makko tan gonmi tout le temps koye makko gonnunomi eyyi mo heɗotono musique pular ɓurno heɗade noon ko Ousmane Hammadi min kam mbiɗa wawi wiide nalankoɓe fof mboɗo heeɗo fof mboɗo yiiɗi komi mbaɗata ko woni idolam ko Baba Mal mais wattami inspiré ko Ousmane Hammadi Ousmane Hammadi waɗanma inspiré pourquoi koye Ousmane mbatta inspiré o holko waɗma marqué Ousmane ha ko toon mbatta inspiré o parfois no yimirta dande welma walla exactement ko holtan ɗum ɗo saabi koye makko mbatta inspiré o walla ko yimata ko ɓuuri webde wadde inspiré o walla holɗum non ko yimata ko weeɓani ko yimata ko ne satti yimde kono alene comme sa woni nalanke tan ande wawi ko sattirta yimɓe e nalankagal ko taw sattirtama par ce que an ka nalanke ko meccal ma neɗɗo so wimi ngal ɗo meccal ne satti tan wonno sattiri tawan kanko o wonani e nder meccal ngal mais an hunde so Allah waɗe ma hay sene satto wona no fewi sa yi Ousmane ne waɗami inspiré kono mbimami ni min ko e nenam gonɗum guila komi cuhlel ko ɓurata heɗade ko Ousmane Hammadi ene wawi kadi ko tawi ko ɗum ɗon kadi hol stratégie mo poɗɗa wawde lelnude walla mo joguiɗa ha yimɓeɓe e teskoma eko mbatta ko caggal wona an tan waɗata ɗum aɗa andi so tawi a woni neɗɗo goto pour mbaɗa hunde yimɓe ganduɗa waɗa ɗum c'est très facile eywa kono nalankagal ngal gonɗa ngal hol stratégie mo joguiɗa walla hol feere jogotoɗa lelnude holko jooɓiɗa ha cikkuɗa ɗum ɗo inchallah somi waɗi ɗum bandiraɓe ma jiyam hen eyyi aɗa andi neɗɗo meccal mo mbatta foof ko idi foof fof joganɗa ɗum needi surtout ko fate nalankagal surtout joganɗa ɗum needi jankinanɗa yimɓe jaɓa liggade ko mbatta ko e ko heddi ko Allah jogui mo sa wi liggade holko mbiyata liggade ko mbatta ko liggade ça veut dire que sa woni artiste woto leltanɗanɗa ka poɗɗo wadde inspiré ka poɗɗo wadde composé jimɗi wona ko yima wona ko gara tawa jimɗi ne jima tan mbiya ɗima il faut aussi mbaɗa créé parce que so tawi a watta créé a ara tan tawa jimɗi en jima so ɓooyi an wayata ko an ka copini quoi min kaldo e ma somi ari mi tawi Oumar Doro en yima jimɗi Issa Ndomane sodemo ko album Issa Ndomane voilà Issa hande aduna wonɗo o tolni yimɓe hewɓe ene mbiya ko aduna o wasi ko ɗum manan Afrique dañi aduna o wasi ko sukaɓe mais hande ni sa ƴeewi Sénégal ne wiye 75%
leydi Sénégal jomumen jarata ko duuɓi capantati jeeɗiɗi ko sukaɓe kono hande sa ƴeewi Afrique foof ɓesgu mum nene ɓabbiti ene fayi caggal leydi ene doga won hen ni ndewata hay ɗanle ɗe ganduɗa neɗɗo o kam ene jogui jorto moƴƴo ma yettoye ko risque uji mawɗi goni hen ɓe ndewa e désert o ɓe ndewa e maaje ɗe en tant que artiste cikkuɗa holko woni probléme Afrique ha suka mum hande ene goɗi wurde e nder Afrique probléme Afrique on probléme ko mbiɗa sikki kala laamiɗo laamanto ko hoore mum eko jiidi waɗi noon ha hande neɗɗo hayso wawi liggade e nder leydi makko o daña hen o natti liide liggade e nder leydi o daña hen par ce que haqqille makko hankkadi woni tan ko yiyade Europe ƴetta million ngaji par exemple fodde wonde 5-6 millions taw ganduɗa sa uddirini ɗo magasin walla hokki Oumar Doro komi uddirini magasin kañum wawi wurde oɗon magasin jomum ƴetta ɗum ɗon waɗa e laana au lieu kam hay ƴeewa ni hayso rewde lawol pongol rewe ɗo foti rewede ɗo rewa ɗon yaha yetton foti yettorade ni non jomum waɗata koye laana hewɓeɓe keddim hen par ce que sa ƴeewi mi yimi morso baɗo noon ko heewi hen heddimi laaɗe taw jarani noɓe cikkirta ni taw wona noon wayi won wonɓe ɗo cikkata Europe ko sa yettima tan a nokkat kalis garta wona noon mais hakkilla fof sukaɓe jeehi ha kuliyankadine mana Afrique te Afrique no wayi ni hewde ngaaluji cuuɗiɗe e nder muɗum Afrique no wayi ni hewde sukaɓe Afrique no wayi ni hewde nangue no wayi ni hewde ndiyam so yeehi ha sukaɓe kuliyankadine wurde Afrique il faut tan Europe Barsac ɓe mbiyata walla Barça mais hakkilla fof ko holon caɗele ɗe kono mbiyami ni ko foti waɗe ɗo exploité e leydi he yimɓe daña hen guura hen ko so waɗama exploité ko rondata nawi Europe toon ɓuura wonde moins cher par exemple hande ɗo joni sa ƴeewi gurnam ɗo e gurnam France ɓuuri webde gurnam Sénégal ah bon laabi temedere pourquoi tañum wiide noon ko mbawɗa wurde e lewru nder France ko ɗo e no wiyete ko lewru wotru ko wawi wurdema ko ɗo henna wurnatama yontere walla jonte ɗiɗi par ce que gurnam ɗum satti mi hawni ha eyyi gurnam Sénégal satti wonko o wowani yiyede yiyama nder leydi Sénégal ene wowno yiyede e leyɗele e takkiɗe en ɗe leyɗele e ko wayno certaine manifestation ngaji ha yimɓe mananɗa pitali kewɗi keddo hen wowani yiyede e leydi ndi yiyama ɗo henna hikka ko ɓooyani e en tant que artiste en tant que kadi manan suka holno lirduɗa oɗo fitina eyyi ɗum noon yimɓe mbawa tan ko wajadeɓe wiyede goto fof kadi yo artir haqqillum ɓe ganda kamɓe foof jiidi Sénégal ko Sénégal men so feewi ko enen jeeyi so boni ko enen jeeyi kadi ɓe yimɓe ɓe gartira haqqillaji mabɓe ɓe mbasa waɗede manipulier ɓe mbarodira e nder koye mabɓe taw waɗoɓe manipulier ɓe hay goto mum darta premier ligne wiya mboɗomi so tawiɗo waɗano décortiqué waɗoɓe manipulier hol fotaɓe waddeɓe manipulier les politiciens ji mbaɗo manipulier sukaɓe pourquoi ɓe mbaɗo manipulier ça veut dire que kamɓe soɓe jodima he mbawi yewrude he mbawi fijjude he mbawi jaldude ɓe ndendini yimɓe ha hen kamɓe ene mbarodira pital keddo hen taw kamɓe janggo so pini goto mabɓe fof hokkat goɗɗon junggo donc yimɓe yo gartir haqqillaji mumen politique wasa jarandema warde ɓe yumma wasa warande jarandema warde mo ndenduɗa enɗam voilà goɗɗum ko abbi hen enen foof en nanodiri manifestation ngaji e grève aji e gueɗe kewɗe kewi wadde koye guure e tappamaji ɗe yimɓe yaltude kaɓɓa tekke walla ne duuka ene mbiya manam min ngala hen ne heewi yiyede koye guure tappamaji ɗe kono sa ƴeewi e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi elle manan jeyama e décentralisation par ce que telloyima ha toon to ɓuuri woɗɗude e koyaw ha toon to ɓuuri woɗɗude mana e guure fuutankoje ɗe ko ɓooyan tan a yii e meeting ngaji mbaɗannoɗi toon e Matam no yimɓeɓe tellori e manifestation ngaji manan mbaɗoji hay caggal muɗum ɗo e wuuro ngo jeeyaɓe on diwan Fouta o mbaɗi manifestation ha kaɗa ni ha woni hen ni manan jaggaɓe exactement cikkuɗa holko woni caɗele ɗe eyyi woni caɗele ɗe tan ko wasde hebde fodde mumen ko poti hebde ko jomumen so keɓani tan neɗɗo ko jeeyi ko so totta haran so ɓooyi wiyata komi heɓan hoore makko haɗede ɓe wadde manifestation ngaji ɗi holno jiruɗa ɗum wiyede mbatta manifesté o wonani mbiya ɓe gondi ko netragal woni mbiya mana koye ɓe ko politique ɓe mbaɗata won heɗɓe caggal mabɓe an cikkuɗa exactement sa liiri manifestation ngaji mabɓe ɗi holko dañata hen eyyi manifestation ji mabɓe ɗi won hen ko jaadum won hen komi yaada hen holko jaaduɗa hen yaltoɓe tan no mbaɗa manifesté ne mbaɗa revendiqué droit mumen ɓe mboɗo yaade mumen min woni mum yaadani tan ko mbiyo no waɗa manifesté taw wona manifestation taw ko yaari ko bonnude on mi yaadani mum par ce que sa bonni bonnanɗa ko leydi ma aɗa jogui noon fodde ma nde poɗɗa tottede yaltu mbaɗa marche mbaɗa manifesté namdoɗa fodde ma ɗon mbiɗa yaade ma par ce que min hooram so tawi won ko metti mboɗo foti wadde manifesté komi namdotoɗo
ay kono sa bonni ganda wonɓe bonnanɗa ɗo mbawi wonde nalankoɓe sukaɓe to banggue duuɓi kono ko mbatton ko en memo eni yo message mo ganduɗa faare ɗuɓe nalankoɓe onon hande porteur de voix en ko holɗum wonata eyi ko mbasromi sukaɓe nalankoɓe nalankagal wona hunde wemde ko hunde sande donc surtout saɗa waɗa nalankagal so yi ha naate nalankagal yataw ka ƴettude engagement aɗa waɗa nalankagal eyyi kadi saɗa waɗa hunde a felliti aɗa waɗa ɗum meccal ma oto yeeƴo ko oto yeeƴo oto firti oto wi ko somi naate ɗum ɗo ma yimɓe mbi ko ni mbami walla ko ni mbami an jaggir tan ko meccal ma aɗa waɗa tinnoɗa hen no poɗɗa ni kadi surtout saɗa yima pular ko ɗemgal tingal wona pina tan jima eyyi ne heewi yimɓe tan pina tan mbiya ne jima pular en heewi caloɗen quoi ne jima pular taw ko jimata ko wona pular laaɓɗo no ceer manam ko jiɗɗa wiide pular laaɓɗo pular ça veut dire que saɗa yima pular wakkilo janggaɗu wakkilo jangga pular hay sa janggani pular wawa haala ka ok d' accord eyyi par ce que jimol ko haala kadi jimol tindinat donc poɗɗa yimde ko tindinta yimɓe e ko findinta yimɓe e wona ko welma fof jima surtout pular ko ɗemgal tingal tiiɗani so en tiiɗi sa nani mbiɗi tiiɗi ko c'est une langue très riche wona ɗo hanno sénégal haalte wonno kaldata taw an no kalduɗa ni cikka noon no fewi taw ɓeeno nanirta ni wona ɗon ko welema mawɗo hande bismadema ɗo henna e garal ma ɗo hande ɗaccidma e micro mbaynoɗa bandiraɓe wasa en perguitima eko kalten ko bandiraɓe kamɓe kala e ñaguimaɓe yafuya e bandiraɓe mi salmini on mi daari jaam on kadi neɗɗo timmani so tawi kadi wonko min kaali hen tawn tawne ne gaña hen goto e mum min ñaago yafuya wi on kadi wassalam ha lawol gongol on jarama wonno ko Elhadji Oumar Doro Coumé wonno koɗo men hannde ko Issa Ndomman Sy min dokkat moon aadi inchallah ñande wonde e koɗo goɗɗo ciao peace and love ha lawol gongol